Mami fiojo ya demi Madina tawa demi Munyana mafaye demi Ono kudaka Guleki modum Dom kaji modum Majolde modum Hada daka Secuka ku heba ma Mango danyama Oto hen ko adama Yeta ko ndiyam woni ko sohla ɗon ko ɗum saboto yimɓe calli goo ko ɗum yimɓe kutorto e nde ɗo ladde donc ko yettere Allah no feewi merci a jarama ngal ɗo ko namdal bangal fayida no kewmi wiide ni wadde couvrir Dakar wona ko weeɓi wona hunde kadi nde ganduɗa kono mbaɗirta couvrir événement ji keddiɗi ɗi ni Dakar ko lunde alliyankore nde ceerno Alaji Mamadou Seydou Ba sinci e 1942 so tawi en ƴeewi Dakar 1942 wonno koto Aynou Mady nden ko yimɓe tan garanno yimɓe sappo e ko fawi en tout cas ɓe ganda ko ɓurno ɓattade ceerno ɓe jiida e makko ɓe jewda e makko Dakar waɗi e guila nden kala nde ceerno ɗanni so immima ɗo so yalti leydi ndi Dakar waɗata mais à partir de 1960-61 ko nden Dakar duumi ɗo e o nokku mo gonɗen guila nden ha hannde alhamdulillah rabbil alamin ɗum waɗi en terme d' édition on ne peut pas parler de 85 walla de 86 en mbiyat tan édition 2026 pourquoi parce que hewɓe ne mbiya 85 ne mbiya 86 donc Dakar ko noon Allah e yiɗiran ɗum gueɗe gonguel ngel kala garɗo yo andu addi ɗum ɗo ko dewal Allah d' abord ko ɗum woni le sens et la portée du Dakar de Madina Gounass ko dewal Allah subahanahu wa taala janngude alquranul karim wadde silkeji wadde salatul fatiha julde waktuji joyyi wadde wajifaji ko ganduɗa kañum woni subaka e kikiɗe hettade banda ceerno mawɗo o eyyi ɗum ɗon ko ɗum woni Dakar ko adi foof gueɗel ɗiɗaɓel ngel so jayni en ko ari ko France wiyata ko c'est une pierre deux coups a rewat Allah keɓa barke o keɓa ko waɗete ɗo ko kono mbaɗata gollal ma onon wonɓe ɗo ɓe foof oɗon gandi holno ngal ɗo meccal waɗirte hay goto hen mi haalanta no ngal waɗirte heddi ko neɗɗo foof no mbaɗa ni ko ɗo kala ɗo jaaɗa ko noon mbaɗa donc goto men foof yacci hen hakkille ganden kala ko foti yaltude ɗo ndewe e comité d' organisation pawaɗo o so ɗum foti yaltude ɗum ƴeewe yalta ko wona ɗum ko heddi ko goto mon foof no foti andude hunde ɗum ɗo ko responsabilité éthique et déontologie nan ɗon on jangui ɗum mi janguinta on ɗum donc mbaɗen meccal men ngal no foti waɗirede ni hay goto wasa en ñingde kadi kala ko cohluɗon e ko ɗum wawi wonde foof e organisation en tout cas min mo ganduɗa min halfina communication mami daro hen haɗum laaɓa par ce que mbiɗa andi no meccal ngal yara mbiɗa andi golle ɗe te so Allah lamɗo jaaɓi ma en ballodir hen e ɗum tan woni wasiyam e cayniyam ko merci jarama Madina tawademi Munyana fayedemi Ono kudaka Guleki modum Dom kaji modum Majolde modum Hada daka Secuka ku heba ma Mango danyama Oto hen ko adama Yeta